jam geno waali fini weeti e men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande hoore biir nogas e jeetati colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e jeegom ina hawri e sappo e go'o korka ujunere e temen nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi fergo yimre jaɓɓoɗen lewru korka mi fuɗɗorima inde joomam e jaɓɓade lewru ramadan ko lewru yurmede Allah rahman ramadan ko lewru furqan ramadan ko lewru qur'an jippi e mayru furqan woto wi a horata an ɗaɓɓu barke lewru ramadan ko lewru rahman na tonge e mayru shaytan kala korɗo lewru ramadan yo sabbo jobdi rahman ina e jobdi korɗo ramadan natirde babu rayyan darajuji horɓe ramadan ne ɓamte to Allah rahman ne ɓamte to Allah rahman golleji horɓe ramadan farlama lewru ramadan to Madina ɓurɗo adnan horde lewru ramadan ko yamirore Allah rahman ar sakko jango qur'an e nder lewru Allah rahman juulen e ɓurɗo adnan ha tedda moƴƴi misan ɗal ñoore mantu rahman woto fen e lewru ramadan jammaji lewru ramadan yo jangde qur'an naafloɓe lewru ramadan yo cabbo jobdi rahman horoɓe lewru ramadan ko naatoɓe babu rayyan naatirɗo babu rayyan maldama nema rahman on keɓɗo jobdi rahman ko dandaɗo pitti sheyɗan ya Allah jeyɗo qur'an ya yetmin horde ramadan mi ñaguima Allah rahman yo en keɓ e moƴƴi ramadan yurmede Allah rahman yo won e horɓe ramadan amin jeyɗo furqan ya wallu korɗo ramadan ya yurmo horɓe ramadan ngam barke kaldo qur'an korka jaɓaka e men ɗuɗal pular murtudo job yo jam ñallu ñallen hen